محمد في البيان حمدا لمن أتقانا من كاس شرنا شيخي صلى عليه الكريم. الحمد لله الذي خلق الخلق لعبادته وجعل الجنة دارا لأهل طاعته والصلاة والسلام على من لأجله كان له وما كتبه القلم وعلى آله وصحبه ذوي المجد والكرم. caggal yettude Allah e julde afa kodda gorko goto fittani leñol woni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. En garte yewtere men witen wattu hakkille ɗo e télé men télé bedda so woni altine ha yi woni 3h inchallah e sawtol musidɗo on almudo bewɗo e gardugol obama. ɗum noon min calmina min juuri moon hande e duttoro e khutba mo ganduɗa ko o woni gorko moddumga mo ganduɗa o ko woni nangue zamanu mum o woni mo ganduɗa tajul arifina woni ceerno mo ganduɗa nehowo mo jahanomo ceerno Mouhamadou Samasu wadni yurabbi muridihi bi tarbiyati nabi li ashabil alayna qad kafaqul qadi yunilu al murida al haqqa fawqa munahu qul yurabbil unas al ashiqina min as-sadi. on ceernajo bide ceer cheikh wi alhamdulillahi zi khalqil bariya alhamdulillahi alladhi khalaqa al khalqa li ibadati. en jetti Allah mo ganduɗa tagɗo tagore nde pour yo rewmo wonnoon Allah wi wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wa ja'ala al jannata daran li ahli ta'atihi. o tagi aljanna noon wonande yimɓe heddiɓe e yamirore Allah wadɓe jamiroje Allah ɓen mbaɗana aljanna. wassalatu wassalamu ala man li adlihi kana lahu wa ma katabahu al qalam. kisal Allah yurmende yo teddugal yo woni o mo ganduɗa ko sababu mum kuɗol woni kuɗol alluwal woni alluwal. ha ceer cheikh wi wo lawla ruhuhu ma raha rihun wala shay'un yakunu ala dawami. on woni mo ganduɗa nabiyun majidun aslul kirami bihi kharajat khalaiqu min idam wa ma katabahu al-qalam wa ala alihi wa sahbihi zawil majdi wal karam. amma ba'd ayyuha an-nas ilamu anna rahilakum anid dunya maktub. mun yimɓe gande ummade on aduna fatude on l'akara maktubun ɗum koko winda fota ahabu lahu min qawlin sadidin wa amalin mahbub. ɓaade koko yahate e yaadundu keblone ɗum konngol moƴƴol e gollal bangal fayida. ayuhannas ilamu anna rahilakum an dunya maktubun fata ahabu lahu min qawlin sadidin wa amalin mahbub wa addu ma kutiba min wajibin wa sunnatin wa mandub. mun yimɓe totte woni mbaɗɗitine ko waɗɗe dow mon juulu mon askal mon korka mon hajju mon guitte e dow mon koko Allah fawi dow mon waɗɗini on yo mbaɗɗitin holɗum juulu holɗum korka holɗum goɗɗum e goɗɗum ko ganduɗa ɗum ɗo jeeya koye e diinidi l'islam. man alima minkum al wajiba fa alayhi an ya'mal wa man lam ya'lam fa wajibun alayhi an yas'al. kala mon ganduɗo yo wat feere hutoro ko andi ko kala mon mo anda yo wat feere janggoya ha anda ko gollata ko. wonnoon Allah wi ko fasalu ala zicre in kuntum la ta'lamun tawi on ganda namde de. Allah wi ko fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. siftin an ganduɗo o siftin an mo anda o namdo kama huwa mansusu fi kitabi rabbina al ajal min al wajib ala al mar'i an yuqifa al umur. hono ɗum ɗo woni ko winda woni ko haɗɗa e nder deftere Allah goto mbaɗe kono ganda ha namde ɗum. ha joom lahdari o wiyata wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lam hukma allahi fih wa yas'alu ulama hatta ya'lam ma hakama fihi inna allah hul azizul ghafur. ha ganda e gollal ngal jiɗɗa wadde ngal holko Allah haali e nder gollal ngal holko Allah ganda harma fanditi e nder gollal ngal ko adi aɗa golla gollal ngal faamu holko woni no gollirte gollal ngal. waman khalafa fa huwa asin. kala neɗɗo lundidi ko haala ko woni gofɗal woni holɗum ganduɗo mo gollani e mo anda namdaki. wa in waqafa al umur hayso tawi hawri noon ɓaade janggani hayso tawi ko mbaɗɗa ko hawri e ko jangga ko jus ceerka gofɗo Allah tan. allah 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 ibadallah iddakiru yawma zulzilatil ardu zilzalaha. iddakiru woni neɗɗo yo miico ñalawma mo ganduɗa yawma zulzilatil ardu ñalawma leydi ndi de dillere nde ganduɗa ko sattude zilzalaha e dilligol leydi ndi wa kharajatil ardu asqalaha leydi ndi yaltina desde mum woni yaltina gueɗe lowade e nder mum
guilay dabriji guilay ubbaɓe no guuri guilay waraɓe ko leydi ndi wokkitat wa kharajat l ardu asqala wa qala l insanu ma laha kefere wona wiide leydi waɗi bone leydi holko surtinma ɗum ɗo dabrowo wiye leydi waɗi bone wa qala l insanu ma laha ubbo o baɗan wiye leydi waɗi bone barnoɗo neɗɗo no wuuri wiye leydi waɗi bone wa qala l insanu ma laha koni leydi waɗi bone leydi ko hemma an leydi holko tagma waddini leydi a suurti kam wa qala l insanu ma yo mo ganduɗa yowma idin la yanfau malun wala sadiqun hamimun on ñalawma de guiɗo ma nafatama jawdi ma nafatama sehil ma nafatama illa man atallah bi qalbin wahwa salimin sonamo ara e allah sonawo ara e allah ɓerde ndeni his ala mo fi ala mo ƴetti ala mo dugde hay goto illa man atallah bi qalbin wahwa salimin on tan woni kiso kadi wa kana taliban rida rabbihi l karim woni taw ko neɗɗo mo ganduɗa ko ɗaɓɓowo toujours o ɗaɓat tan koko weeli allah toujours o ɗaɓat tan koko weeli allah ayuhannasu ijtahidu fi awqatikum alhadira mon yimɓe tinnuɗe e waktuji mon jontuɗi tinnoɗe e waktuji mon jontuɗi qabla al adami ko adi wasede woto yaltu aduna taw rewe waktu est ce que cher cheikh wajatanibu fiha ma yutibukum fi l akhira cher cheikh wi goɗɗito ɗe ndentoɗe kene tampino ñande yowmal qiyamati ndentoɗe kene tampino ñande yowmal qiyamati wo yurisun nadam woni adda ko wiye nimsa jibinanma nimsa addanma stress uji kewɗi mbiɗa hanino allah ayuha l ibad ilamu anna rabbakum la bil marsad hemo jiyaɓe allah miccoɗon allah gandon allah nane carrefour o ka moƴƴo ka garowɗon ka bonɗo ka garowɗon ka gujjo ka garowɗon ka ɗawowo ka garowɗon ka karesir ka garowɗon kala ko mbawɗa wonde e aduna inna rabbaka la bil marsad allah nanoro point ɗo ɗon tan wirdata a wawa wala yasduru min ahadikum salahu wala alfasadu illa walahu katibun wa qayyad hay goto mon haalata konngol hay goto mon gollata golle moƴƴe hay goto mon waɗata ko foti wadde so wona bindowo ni winda moƴƴi makko walla bindowo ni winda bonɗi makko wa inna aleykum la hafisina kiramin katibin ɗo woni khutba mo ganduɗa ko ceeri cheikh garwanijo ko ɗo haadi وأحمد الله على انتهائه كحمدنا إياه في ابتدائه ونسأل الله بمحض الكرم صلاة على النبي الأمي وآله وصحبه ذوي الهدى وكل مسلم ومن باقتدى صلى الله عليه وسلم.